sembe ceede franc CFA jippinaka ɗo laati kubaruwol mapindiwol ha ɓaawo moftorde ardiɓe kawtal lesɗe Afrika cakari biyetengal CEMAC. Moftorde majum waɗama to berniwol Yaoundé lamorde lesdi Cameroun be dungayere biyeteɗo Paul Biya ardiɗo lesdi Cameroun. Enden bo be yalɗirki ardiɓe lesɗe Afrika cakari majum bana Faustin Touadera ardiɗo lesdi RCA, Denis Sassou Nguesso mo lesdi Congo, Obiangema Mbazogo mo lesdi Guinée Équatoriale, Idriss Déby mo lesdi Tchad, Ali Bongo mo lesdi Gabon, e non bo Christine Lagarde ardiɗo saare sigordu FMI e Michel Sapin wakilijo mo suklani jiba leddi Faransa. Dalila ko ɗum waɗi kawtal ngal ɓaawo jippingo ceede kalanjir ha lumo lesɗe duniyaru, lesɗe marɗe gasarle kalanjir ɗon no nder ɓillaji ngam marugo ceede e ko ɗum hutinirta. Ha ɗo man kadi ɗum hoosi dabareji goɗɗi ngam ustugo noyi ɗum hutinirta ceede ha ko larani barekiji e non bo ha yoɓugo huwoɓe e fahin bo majjingo ceede ha ko larani kuuɗe pamare. Ɗo majum ɗum fondan bakin duuɓi 5 ngam lartugo noyi on jonde lesɗe majum. Ha lesdi Congo Démocratique, Joseph Kabila jo'inama fahin ha laamu ɓaawo timmugo wakkatire laamu mako nyande ndeɗo. Jangoton mawbare o lornama fahin dow ardungal bana ko doka lesdi ndi wi. Seto ardiɗo goɗɗo suɓama on o jippata laamu majum. Nokkure nde suklani cuɓol ha lesdi Congo Démocratique andini ɗon nder ɓillaji ha ko larani ceede e non bo kutinirteɗe ngam waɗugo cuɓol. Ɗum fotai ɗum waɗa ga en hitande 2013. E nder ngal wakkere bo jambiyaji titotirɗi e dawla lesdi Congo andini hunde bana nde waɗatako. Hani Joseph Kabila Kabange jippa laamu ɓe ngurti ha dow lawol ngam hollugo suno maɓɓe dow ardungal Etienne Tshisekedi ardiɗo kawtal jambiya titotirga e dawla lesdi Congo. Ardiɗo lesdi Russia biyeteɗo Vladimir Putin holli seyo muɗum ha Adama Barrow ngam jalorgal mako ha cuɓol ardungal lesdi Gambi. O andini Adama Barrow ngam ɓamtugo gondal hakkunde lesdi Gambi e leddi Russia. E non bo lesdi Rusi ɗon no nder lesɗe gonɗe hawtade e Yaya Jammeh mo anditino jalorgal Adama Barrow ngam cuɓol majum. E nden ɓaawo ton o lori o wayliti kawtal lesɗe Afrika hirnangeri biyetengal CEDEAO andini Yaya Jammeh to o jippay laamu ɗo be 15 lewru silo ɓe tammi jo'ingo Adama Barrow ha dow ardungal lesdi Gambi. Egal Yaya Jammeh o andini seto saare kiita lesdi ndi hokki jawabu muɗum kanjum latata ragare boliɗe. Ha leddi Nigeria ɓaawo duuɓi 3 ko ɗum maɓɓino lumo jemma ha berniwol Maiduguri, lumo ngo maɓɓama dalila ɓillaji ko ɗon no waɗa ha nokkure nde be Boko Haram. Nokkure nde maɓɓama ngam aynugo jonde jamaje. Woniɓe ha nokkure nde holli seyo maɓɓe masin ngam fuɗɗititgo filuji maɓɓe e kuuɗe ha nokkuje ko ɓe accino hande duuɓi 3. Ha fuɗɗam hitande 2015 Boko Haram hosino ɓurna wakkere berniwol ngol, amma ɓaawo ko soja en ɓe leddi Nigeria hawtade e soja en lesɗe ɓillaɗe be Boko Haram hawti hoore ɗum hoosi jalorgal.